eyyi joni non ko dani ɗo kam mi anda soma waw lattude ha no fewi bon pour affaire nangue gue ene hen ɗum ɗo joni ko haga damar galle ga e gonmi haga damar galle ga gonmi bon joni noon miɗe jogui hen ɗum ɗo goto mi wawata wiide miɗe ɗumin on mi wino miɗe fewnita kono mi ronki hebde no pewnitirmi taw maçon ɓe nena mbaɗa kam hande janggo oɗo poto ko sa'ande min gollata nde sa'ande min gollata nde ewo mobile guel nato ben o feri ɗum ewo joni ɓe pewniti no fewani mais ko gonmi ko e ruttade miɗe fewnita ɗum eywa ala fo no alaji samba holɗo dani mi fewnu guila mi ɗumin kono mi ronku minne wonno hunde ko wona ɗum ɗo ma ko yimɓe woɓɓe garata ewa eɓena mbaɗa kam e yo hande hande janggo komi pewnowo kono leliri kam min horam ma jaafoɗon ɗum woni galɗo oɗo poto camɗo komi pewnitewo so Allah jaaɓi eywa kono leliri kam jinnomi ko somiɗe filma kam ko taw mi ala fo ko ene manki hen eywa ko ene wiye ɗum ɗo waɗi ni kono hono koko neɗɗo koko yiiɗi ko e ko Allah watta ko safede tawa ɗum ɗon gandiran hono noon mbiɗen ñaagui on ɗon nanggono kam ɗon gantu so Allah jaaɓi komi pewnowo nokku o inchallah so Allah jaaɓi komi pewnowo nokku o eyyi joni noon ɓe mbino kam maɓe gar hay hanki ɓe mbino kam ko guila hanki maɓe gar eywa kono ɓe cuwa arde taw eyyi joni noon so tawi ɓe gari tan so Allah jaaɓi bon mami fewnu ɗum inchallah so Allah jaaɓi ɗum noon Allah jarama on jarama eywa joni noon hay somi filmi ɗum laaɓata gati déjà nangue ne hen eywa on jarama